أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina l'Islam, ɓaawo en yettude Allah o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, wiyeteeɗo Allah mo mara nando mo mara ɗinmo, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko fuu e denndaangal sahaabaaɓe makko e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Musiɗɗo mooɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Mi torike Allah yo Allah on waɗa on on fof mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Ɓaawo ɗum ɗo, mi faalete anndintinde ɗo toɓɓere wootere himmunde, wondunde e nafoore, marnde baraaji. Kono tawata buy Allah subhanahu wa ta'ala ƴettay okka ɓe nde, kono hara ɓe hatonjina e mayre. Sedi hara ɓe faalaaka nde. Ma ɗum hara hay so tawi ɓe heɓii nde, kono hara ɓe hittina fii mayre. Ma ɗum kadi no gasa ko honɗum haɗi ɓe hittina fii mayre, ko ɓay haray ɓe annda nafoore mayre, ɓe annda ko honɗum woni moƴƴere e mayre. Hiɗon anndi ko honɗum woni nden nafoore? Ko fii ko ko wiyeten puri. No gasa noon woɓɓe jooni ɓe jala hara no kirɗani ɓe seeɗa. Puri, ma ɗum purol, si ko gootol ko purol, si ɗi ɗuuɗi wona puri. Ko ko wiyetee puri, ko neema, jeyaa ɗum e neemaaji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ko jonnata ɗin, ko kala mo o yiɗi, mo o yiɗani moƴƴere nden. Ko fii honɗum ado en naatande yewtere nden, o yi'ata paykun hino jogii puri, sinaa hara ko sabu nawnaare. Kala mo o jonni puri, haray o jonnii mo duuɓi. Ɗum ko goɗɗum non. En fof eɗen faala heɓgol duuɓi buy. Hay so en heɓata duuɓi ɗi Annabi Nuuhu heɓunoo ɗin, kono gooto e men faalaaka maygol law. Jooni non yewten nafoore honɗum si goɗɗo yi'i purol e hoore muuɗum. Maa ko honɗum woni nafoore si goɗɗo yi'i purol e waare muuɗum. Ɓay puri ɗin ko ɓuri heewude kon, ko ɗo woni ko fuɗɗorta. Maa ɗum en général, si purol arii e ɓanndu maa, haray ko honɗum woni ko Allah maran maa ka makko ñande tawoyɗaa mo. Wo go'o, ɓe inni on tawo wo puri, wo ɗum ko alamatul waqaari, wo ɗum ko maande teddungal. Kala mo Allah waɗani purol, haray o waɗanii mo teddungal. Wo purol kadi ko alamatul waba, wo ɗum kadi ko maande, ko wiye heɓugol ko wiyetee ko mirin. Sa fotti e goɗɗo, a paykun on fuɗɗike yewde, a ndaari hoore makko nden, a tawi dey hoore nden rawni, a annditay gi san jibinɓe ma ɓen. Woni go'o. Tati on, wo purol, wo ko nuurun lil mu'mini yawmal qiyama. Wo ko annoora wonande kala julɗo gomɗinɗo ñalaande darngal. Subhanallah. Hay si tawi ko sabu kun ɗo pet haray yoni. Purol, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko nuurun lil mu'mini yawmal qiyama. Ko annoora wonande kala julɗo gomɗinɗo ñalaande darngal. Ko ɓuri e fotude kon fuu, wo kadi ko ñalaande darngal kadi. Hay hinaa ka aduna gaa dey taw. Annoora mo Allah waɗanoyee ma on, ko yawmal qiyama tawata hiɗa hatonjinoyi e annoora. Hiɗa hatonjinoyi e annoora ka qabru ma. Hiɗa hatonjini e annoora yawmal qiyama ka darngal. Hiɗa hatonjinoyi e annoora, ko ɗum woni jalbeende fii ya lumboy siraate. Jooni non purol be purol, ɓeydiingol e ma'a, yaltungol e ma'a, ko wonnoo ɓale wontii dane, anndu Allah waɗanii ma annoora. Wa qad naha nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an natfi. Nelaaɗo on ɓe haɗii dey. Nelaaɗo on ɓe haɗii dey. Diina Lislaamu kan kadi harmini, hino añaa kadi few, añande mawnunde kadi, nde goɗɗo ɓorata purol. Hino hañaa dey, hino harmi dey, Nelaaɗo no haɗi dey, nde goɗɗo ɓawlinta purol. En yi'ay yeeso ga. Si ɗum ɗo feƴƴi, wa akhbara sallallahu alayhi wa sallam anna li kulli sha'ratin bayda'a tuktabu lil muslimi hasanatun. Subhanallah. Wo kala purol gootol danewol e hoore goɗɗo duhiiɗo maa suddiiɗo, ka waare makko, ka wokkude makko, yo anndu o winndanaama moƴƴere hun gootun, ɓeydoyay mo kun darja ka aljanna. Subhanallah. Hannde en fof de haray en yeloto puri, si en faami ɗum ɗo. Naa fii menen fewndo taw haray hino ɓawli taw. Kala purol ngol goɗɗo yi'i e waare mum, yo anndu Allah winndaniimo ngol moƴƴere. Kala purol ngol goɗɗo yi'i e hoore mum, foti ko duhiiɗo, foti maa ko suddiiɗo, yo anndu Allah hino yiɗi mo, o waɗaniimo ngol purol ɗon daraja. Ko ɗum woni point gooto. Darja gooto non si goɗɗo heɓoyi yawmal qiyama, kama bayna samai wal ard. No fota hakkunde leydi e kammu. Ko ɗum wiyetee point. Ɗon anndi enen ndaarooɓe ballon ɓen, on yi'ay équipe no ƴawra première division, sabu o heɓi point gooto, ma pointji makko ɗin ƴawi. Wonnooɗo première division o tippo ley, sabu o perdi point gooto ma pointji ɗiɗi. Ko sabu non ɗiɗo non, jooni non kala mo heɓuɗo purol gootol, Allah ɓeydaniima darja gooto mo toowiroyta ka aljanna. No puri ɗin ɗuuɗiri wo ka hoore ma, maa ka waare ma, wonande an gorko on, ka hoore wonande duhiiɗo e suddiiɗo, haray ko non darjaaji ma ɗin kadi woni ko ɓeydoroyta, ƴawroroyta kadi hannde kadi ka aljanna. Ɗum ɗon tun, na ɗum ɗon tun. Ɗiɗi nayi, wa tuhattu anha biha khati'a. Kala purol kadi yaltungol e hoore ma, an duhiiɗo ma suddiiɗo, maa ka waare ma, ya anndu kadi a montanaama bakkaatu gooto mo faggitinoɗaa. Ɗa naanen a winndanaama darja gooto, a waɗanaama moƴƴere. Ɗo kadi a ɓontanaama bakkaatu gooto mo faggitiɗaa, sabu on wannooɗo ngol leeɓol ka hoore ma, maa ka wokkude ma, ɓalewol o yilti o watti ngol danewol. Ya anndu a montanaama ɗon kadi bakkaatu. Gasaari taw. Wa turfa'u biha daraja. Wo ngol ɗon kadi wonay sabu ko ɓeydani mo darjaaji ɗin kadi honto ko fil jannati ka nder aljanna. Sabu purol ngol. Jooni non sa heɓi ɗiɗi, tati, nayi, jowi. Bakkaatuuji ma ɗin montaama, darjaaji ma ɗin ɓeydaama, moƴƴi ma ɗin kadi ɓeydaama. Lannaari kadi, wo wa tukaffiru zunub, wo sabu puri ɗin kadi wonay sabu ko yaafi bakkaatuuji ma ɗin. Naane ɗa ko gootol gootol, ɗo non ko bakkaatuuji ma ɗin woni ko yaafete, fodde tawata bakkaatuuji ɗin hinaa haqqeeji goɗɗo. Fodde tawata bakkaatuuji ɗin wonaa bakkaatuuji jeeɗiɗi halkayɗi ɗin. Si tawi ko ɗin ɗon, ɗin ɗon tawraaka ton. No tawa e muɗum sirkangol Allah, ma ɗum mbileyaagal, ma ɗum ittugol wonki, ma tooñugol ɓeyngu mum, ma moodi muɗum, ma ɗum ñaamugol jawdi alyatiima, ma ɗum ñaamugol jawdi riba, ma ɗum dogugol ñande hare hakkunde julɓe e heeferɓe. Ko ɗiɗo wiyetee as-sab'ul mubiqat, bakkaatuuji jeeɗiɗi halkayɗi neɗɗanke on. Jooni non ɗum ɗo ko seeɗa ni, mi faalete anndintinde tun, fii on jooni yaltani jamaa on ɗo hannde kadi ɓawlingol hoore muɗum nden. Yaltani jamaa on, a yi'ay mokobaa hino jooɗi, ka jooɗi o hino ɓura ɓora daneeji ɗin. Ko fii honno, musiɗɗo julɓe tedduɗe? Ndaari ko wonɗa e perdinde hoore ma. Allah no waɗande ma moƴƴere, hiɗa innude a faalaaka nde. Allah himo addande ma ko ɓeydanay ma darjaaji, an hiɗa bugitaade nde. Himo addande ma moƴƴere ko yaafoto bakkaatuuji ma, an hiɗa wikkitaade nde. Miɗo anndi non ko wonnoɗaa e waɗirde ko sabu anngal anndugol. No gasa ila hannde sa jentike ɗi maakuuji Nelaaɗo ɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko torotoɗaa Allah ko yo Allah yaafo ma ko wannoɗaa kon, kono pellet miɗo ɓuri e fellitude, ɓay ko a julɗo annduɗo wuuri maayay, a innay Allah, Allah yaafo lan kono mi fillitotaako. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, karamokooɓe ɓen ka diina Lislaam ɓe wi'i, hino harmi, hino añaa hattirde e añeede ɓorugol purol. Hino harmi ɓorugol purol, maa ɗum ɓawlingol ngol. Kala ko on tigi faalaa e couleurji ɗin, hiɗa waawi waɗde ka hoore maa ka waare, si wonaa ɓale on. On tigi watta couleur ɓale fii yo ittu dane on. Hiɗa waawi non waɗde luttuɗi ɗin fow, kono ɓale on Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haray hiɓe haɗi. Ɗiɗi, si tawi goɗɗo kadi heɓi purol, ɗum anndintinte fii laakara, anndintinte fii aljanna, anndintina ma fii yiite. En fow ko faalaɗen ko aljanna, yo Allah okku en. En fow ko huluɗen ko yiite, mi torike Allah yo Allah on dandu en. Ko ɗum anndintinay ma. Joɗɗa, tintoɗa haa gayna, ndaara e ñande goo tawno nde hoore an hay danehun gootun alaa ton. Hannde non neeɓata hara daneeji ɗin e ɓaleeji ɗin foti. Ɗum ɗo hino holli goɗɗum. Hino haani lan hollugol, duuɓi ko Allah happannoo lan kon hino ɗuytaade. Ko mi woɗɗitinoo laakara kon miɗo ɓadaade. Ko mi ɓadinoo aduna kon haray miɗo woɗɗitaade. Mi wattana hakkil, mi ɓeyda wakkilaade fii yo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafo lan. Si goɗɗo heɓii puri, ko haani mo ɓeydude ko al isti'dadu lil maut. Hande kadi ko hanani lan ko mi ɓeydu heblade, mi wakkilo fi ko ko wiyete mayde. Mi wakkilo, mi enda he mayde nden ko nde ɓadinde. On andi ari e qissaji, goɗɗo go o innuno malakul mauti on, wo kala nde mayde nden ɓadi, haray ko yo mayde si hewti ka o maaya, ko yo malakul mauti avertissement. Nyande go non waro e non fi wargol mo. O inni en halduno non avertissement ila yettoɗa law. O inni mi yettonoke ma. O inni wo ndaari hoore ma nden. Nyande go arno hari hinde ɓawli kir, hande nde rawni pen. Ndaari kawtal ɓe ma ɓen, kaarijo e kaarijo, honto ɓen woni? O inni ɓen fuu ɓe maayino. Wo ene hiɗa sikka ko wari ɓen ko ngaccete. Honto yumma ma e ben ma? Ɓe fuu ɓe maayino. Déjà mi anda hay ben an. Honto soro ma e woni? E mi nani ɓe wowla fi ɓen. Hay foto maɓɓe mi yaari. E ko honɗum naɓi ɓen? Ko naɓi ɓen on ko lannu balɗe. An kadi ko naɓi ɓen kon pellet accatama. Haani, sa heɓi purol ko ɗum ɗo hanɗa wadde. Ɗiɗi, yo on tigi wakkilo waɗugol hande kadi golleji moƴƴi ɗin kadi. Golleji moƴƴi. Hara ko ɗum hebbinta waɗugol. Sabuna, jonnima mande wotere, signe wo goto, holluɗo wondema pellet mayde nden nde ɓadike ma. A ɓurti andugol wondema kadi pellet, wondema kadi haray ko a maayowo. Haray kala couleur mo goɗɗo ɓawlinirta puri muɗum ɗin, haray yo ɓawlinirɗi si wona ɓale. Haray kadi ko satti wo, ko satti wata goɗɗo ɓur porol mum. Sina hara o femboto woni, ma sonnajo on o moroto woni, e nder ko moroto kon iwra ɗon. Kono amma non ittugol ngol, l'islam on haray hino harmini, hino aña few. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko nde nefore ɗo mi faaleteno haray yen sendodu. Yen sendodu en fuu meɗen. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala waɗɓe ɓen, yo Allah yaafo ɓe, ɓay Allah ko yaafotoɗo. Miɗo andi fellet ko ɓe ɓurirno ko sabu angal andugol. Ɓay non ɓe andi, ɓe inna yo Allah accan ɓe, ɗulle Allah accani ɓe. Kala ko goɗɗo waɗiri tawata o anda, Allah ko moƴƴo o yaafoto mo. Haray résumé yewtere nden, goɗɗo yo andu ko ko wiyete puri no tawa e mande moko bankaku. Non tawa kadi e mandeji tawata goyonnayɗi goɗɗo mirin. Woni ɗiɗi. Tati on, yo on tigi andu kala purol ko annora wonande jom maggol yawmal qiyama. Nayi on, yo on tigi andu kala purol gotol argol e hoore on tigi, ngol ɗo wonanoyay mo jalbendi yawmal qiyama. Jowi on, kala purol argol e hoore on tigi, hara yo andu o windanama ko ɗum woni moƴƴere wotere. Jeego on, yo andu kadi kala purol argol e hoore makko ma e waare makko, o montanama ɗum ɗon bakkatu. Jeeɗiɗi on, yo andu kadi kala purol argol e hoore makko, foti ko duhiɗo ma ko suddiɗo ka hoore ma ka waare, yo andu haray ɗum ɗon kadi o yafanama bakkatuji makko ɗin. Haray jeetati on, yo andu kala purol ngol o yi e hoore makko ma e wokkude makko, yo andu ɗum ɗon o ɓeydanama moƴƴereji, haray ko ɓeydata mo townoyde, haray ka aljanna. Haray ɗi naforeji ɗo jeetati ko yowoniri kon tun e fii si goɗɗo yi purol e hoore muɗum. Yo Allah pooɗu balɗe meɗen, o moƴƴina batteji meɗen. Haray noon, hino harmi dey ɓurugol ngol ma ɓawlingol ngol. Haray diina kan dey hino añi dey ɓurugol ngol ma ɓawlingol ngol. Si on tigi heɓi puri kadi, yo andu hande kadi mayde nden nde ɓattike mo. Si on tigi heɓi puri, yo on tigi ɓeydu waɗugol golleji moƴƴi ɗin, himo wawi sansirde puri ɗin ko o sansiri wo, si wona ko ɓawli kon, kono haray ɓoratake, si tawi on tigi sansa yo waɗu couleur go harata ko ɓawli. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mawɓe men fatiɓe yo Allah hon yaafo ɓe, yo Allah okku en gurdan juutuɗan hara ko waɗa ɗan barke. Mi toriki Allah kala fegginoɗo e o ella ɗo, yo Allah yaformo sabu yurmede. Mo feggaki e oɗo kadi, yo Allah dandu mo o feggade mo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.